Ya, assalamu aleykum, assalamu aleykum, yeewiyankoɓe Télé Mbedda. En garti ɗo e émission meɗen mo Momzoul King heewi waɗande moɗon. Émission meɗen, émission Wurap. Wurap, émission meɗen gandanɗa hoore ma 100% hip hop. Donc, hande en gari ɗo e Samia pour ƴewde cible meɗen. Donc, eɗen mbiya yeewiyankoɓe yoɓe jokku golle, yoɓe mbaɗ nde ɓe gowi wadde ni. Donc, nadde, abonnade, partage de. Yimɓe nan nder. Donc, en garti ɗo e émission meɗen Wurap, donc pour ƴewde numéro goɗɗo e émission o. Donc hande eɗen ɗo e Samia, e avant eɗen puɗɗo après koken invité o, o haalana men hol kanko, après o salmina bandiraɓe. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est votre artiste, Mister Gadio, Arfannajo. Mais kan ko Samia ngonɗen, mais mi ko Arfan, ko mi Arfannajo. Cinquième jibina, mi ko Arfan monumi. Donc, bismillah mon, Télé Mbedda Wurap. Marhaba. Donc, wonno ko Mister Gadio, artiste rappeur. Donc, hande en gari ɗo pour découverte, pour andinde meɗen hol woni, holmo woni Mister Gadio, e holto Mister Gadio jeeya, e holnde Mister Gadio fuɗɗe rap. Donc, avant tout, yimɓe en jiiɗi andude holnde Mister Gadio fuɗɗe rap. Bon, puɗɗimi la musique, nan waɗa, je crois que c'est vers 2012, 2013, comme ça. 2012, 2013, bon, avant ça, on était, emin mbaɗa musique, mais wona gonga amen, quoi. Kinden tawde woni Arafat ou bien? Min ko Arafat puɗɗi musique. Mais nden j'avais un groupe, quoi, wiye Esprit Mbedda. Hadde jogino membre uji? Si, si, mbino membre, finalement, ɓe goppi. Min hoore goppi vers 2015 en, j'ai repris ma carrière solo, quoi. Donc, holko pousse ma pour wadde musique? Bon, ko influence tan de. Min kam, machallah, gila mi woni boy tokoso. J'écoutais de la musique. A faami. J'avais un grand frère rappeur, quoi. Kanko rappanno, mi yaade e makko. Kanko holon? O wiyete ko MG. Mouhamadou Gadio, watta ɗum MG. Donc, min garto en, c'est pour cela min après ƴeftu Mister Gadio et tout ça. Donc, avant ɗum ɗon, e avant eɗen naati e nder, parce que eɗen jiya, artiste uji, so neɗɗo woni artiste rek, vrai nom makko o heewani utilise ɗum. Et puis en jii, an a kam, hay sinno ko prénom a utilise ɗum, Mister Gadio. Donc, holko rokkuma cuusal pour wadde ɗum? Yeah. Aɗa c'est tout ko mbiyata l'originalité, quoi. Ɗum c'est très important ko artiste o jogo ɗum. E no mbimami, j'avais un groupe. Kamɓe ɗiɓi fof mbiyete ko Ousmane. Mais goto men wiyete ko Zoflo, goɗɗo wiyete ko Ouzo. Donc pour rimer ça, mbi min mi ƴefta inde Gadio. C'était juste pour rimer. No jamna ha ƴeftumi, mbimi waɗa carrière solo. Après mbi fala ko mi ɓeyden hunde, aɗa kam artiste c'est vrai. Il faut jogoɗa affaire casgol, quoi. Donc j'ai pas cherché loin, mbimi watta Mister Gadio, c'est en anglais. Woni monsieur, après ɓeydu men quoi, woni Mister Gadio oɗon. Bon, ɗum ko rek. Donc, caggal rap o, en fait, est-ce que aɗa jogui liggey goɗɗo walla ko rap o tan focus ɗa? Non, aɗa andi kam avant ken goɗɗoya, ko min o joni, mi meeɗi wadde rap. Je faisais du rap, franchement. No gonduni groupe, no ƴeftumi mbami carrière solo nak, nattumi wadde rap, quoi. N'empêche, mi wawi poser sur d'autres instrumentaux rap et tout ça. Mais joni, je me considère pas, je préfère mi wiye artiste chanteur que rappeur, quoi. Parce que min, je sais que mbiɗa andi ko woni rap. Donc la musique que je fais maintenant, c'est un peu, c'est l'opposé de rap, quoi. Donc je préfère qu'on me dise artiste chanteur que rappeur, quoi. Mais n'empêche, j'aime. Ɓurɗa wawde notorade ko artiste chanteur. Parce que là, donc, parce que ko mbatta ko ene ɗefi sertude seeɗa walla ene waɗi différence seeɗa, quoi. Oui, c'est ça, il faut être différent dans la vie. Donc, je fais de l'R&B et de afro. Ɗum ɓurmi focus joni, quoi. Mais rap o, franchement, mi anda, on sait jamais dans la vie. Après, mi wawi waɗi des sons sur rap. Et joni ko concernant sujet o, notre travail, bon, les gens qui me connaissent, wonduɓe, mbiɗa gandi min, avant que, et raison pour laquelle mbimami en 2015, j'avais laissé la musique. Parce que j'avais une formation, il fallait que je me concentre là-dessus, parce que les parents, ɓe mbaɗi hen haalis. Donc, wawi mbimi fijira ɗum, tu vois. Donc, raison pour laquelle j'avais laissé la musique, focus sur ma formation, alhamdulillah, joni mbiɗa liggo. Alhamdulillah. Ɗum firti a gayni formation aɗa liggo? Paris, je travaille. Mais est-ce que aɗa wawi rokkude yimɓe ɓe holko liggoɗa en fait? Non, yimɓe ne gandi. A faami? Non, il faut, non, il faut, il faut Non, bon, c'est pas, les gens qui me connaissent, aɓe nganndi min que j'ai un travail, aɗa anndi travail kam moom, c'est, wona genre musique ni, musique jooni a waawa suuɗaade heen. A faami, mais toon, c'est pas question que c'est ma vie privée, tout ça, mais les gens qui sont avec moi, e an, après, wasa nganndaa ni. Mais en fait, min ngonanmi ɗo ko pour kamɓe ka, pour kamɓe ngonanmi ɗo quoi. Non, a faami. Donc, ça veut dire que somi woppi Sami rek, donc kamɓe mbawata anndude quoi. Parce que kamɓe wonɓe ngala accès pour wawde namdade ɗum, pour yiide ɗum, pour namdade ɗum. Non, je vais expliquer carrément. Mino, alhamdulillah, hein, j'ai fait un travail noble, je suis diplômé, a faami, je travaille. Alhamdulillah, les gens qui me connaissent là, aɓe nganndi ɗum. Mi suuɗaaki heen tout ça, mais ko juste tan hannde ko, on parle de la musique quoi. Donc, ne wayno ko caliɗo tan haalande moɗon, ko caliɗo, parce que ay min o salima haalande mi. Donc, so haalani kam ɗo min, mi sohlani o haalan kam ɗum privé quoi. Donc, ko wona ɗum, après yimɓe ɓen. E caggal ɗum ɗon, donc, holko mbaɗ, est-ce que a jogiima mixtape ou bien album walla EP walla hol projet goɗɗo mo mbaɗɗa taw? Pour l'instant, mi alaa projet. Projet am kay foti yaltude. Mon premier album foti yaltude 24 septembre, inchallah. Projet wiyetee ko Caméléon. Ko kañum préparano giɗo ɓooy, foti yaltude depuis mars. Mais il y a eu des choses, tellement de choses kañ jinno wiide. Finalement, repoussé. Mais alhamdulillah, jooni, tout est fini. Le 24 septembre, inchallah, yalta. C'est mon premier album. Mais en fait, bon, aɗa anndi, ɗo en, hewno wiyede ko wona fof, mais kam, hewno wiyede ko artiste waɗɗo plus des années ne woni musique o, après yalti suudu waɗi consacré, waɗi album. A faami? Yo, min, je suis un gars qui, jimi so mi ari e nokku de, so mi ari yimɓe njaari ni, min mbayi ni. Mi annda so a faami. Mi yiɗi, j'aime casser. Ana sodor quoi. Mi annda ko noon wiyetee, min, j'aime casser. Mi mbiɗa tan suivre ko yimɓe mbaɗata ko quoi. Pour l'instant, sur le net, yimɓe nganndi tan 400. Mais 400 officiel pour moi. Donc pour yimɓe mbasa même des plans de album o, donc yimɓe dutto ga. Min ji e Mister Gadio, pourquoi e vidéo ji makko ko featuring uji o ɓuri wawde waɗde vidéo ji? No mbimami ni, heewani waɗi yimɓe, bon, waɗi yimɓe mbiyata, ah, so gala ko buzz yilto mo ɗakko e artiste uji. Non, en fait, min projet so mi wano tan ƴeftude ga taw ko featuring tan waɗa ɗum quoi. Parce que min way noon quoi. A faami? Pour amin, y a pas, ala ko boni, ala ko boni hen quoi. Ƴefta son ma, mbaɗa featuring ga, taw son ne weli, mbiya mbaɗa mbaɗen vidéo, y a rien du tout. Y a rien que c'est ko partage quoi en fait. A faami? Et puis wona min fuɗɗi ɗum. Peut-être ɗo heewani nak, c'est vrai. Parce que min, j'ai fait deux vidéos fof ko featuring aji. Mais yimɓe potani ƴewde ɗon, ils devraient focus ko son o haalata, son qualité o. C'était très bon son. Min mbawi wiide ma alhamdulillah, côté featuring, j'ai réussi ça. Il y a des featuring nan ɗo heɗata ko, haalata ɗum. Mais alhamdulillah. Donc wona ɗum min ji on mbaɗi vidéo goto. Donc ene waɗi an, ne waɗi Authentique, Heftin, Izo, Black Diabolique, e titre o wonno ko Ɓamto. Donc e nder Ɓamto oɗon, on en fait, mi ronki famde holko woni nder, holko tambi on vidéo. Après hande, j'espère que nan waɗa 2 ans mi anda. 2 ans ou 1 an plus, hein. Donc, emin jinno andude on vidéo holno yaari e featuring ko holno ardi ko holko addi ɗum. E Ɓamto ko, c'est une association. Représente ɗum, c'est un gars que je connais très bien, il wiyee Jam Fenakil. Donc, ko kanko jeyi association o, bon, kanko wawi haalande ma hen ko heewi kam. Mais muñ quand même, minen, il nous a expliqué dal tan. O nanani min, o haalani tan ko firti, parce que korko wonno, o wi miɗo waɗde son. Mais est-ce que wonko somi nder, en fait, est-ce que son koko yoɓa walla ko ɗum? Kono heɓe kaalis muɗum oɗon ñaami, en fait. Non, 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 non. Mi andara ko heɓi kaalis ɗo. Et puis je crois, parce que Jam, c'est un gars, machallah. Mais no mbimami ni, il m'a contacté, wi ko mbiɗo waɗi son. A faami, pour association, tu vois. Il m'a expliqué ko haalata hen et tout ça, puis il y a pas de problème. On a contacté d'autres artistes, fof no waɗi artiste aji heɓɓe, woɓɓe ni. Mais on n'a pas eu cette chance. Parce que vidéo sa ndaari ɗum, mbiya on son ko œuvre ma an. Mais sa ndaari nder kadi a yii vidéo on yaari situation o, mbiya ko affaire goto tan, association walla initiative tan, mo mbaɗan ɗon on affaire. Non, min, c'est bizarre, min hoore waɗi mi ngara ɓe mbiya ko mara jeeyi son o. Min mi jeeya son o, son ko mi, nous sommes des invités tan. A faami, heddina ko, aɗa anndi, alhamdulillah, genre, mi defte no feewi, Ɓamto, Ɓamto, donc yaari noon. Mais ko son, min jeeya ɗum, nous sommes juste des invités. Association ko wiye Ɓamto, ko chaque korka ken waɗde des œuvres, ɓe mbaɗa des collectes, a faami, ɓe naata nder quartier ji en, tu vois. Ko noon yaari ko. Mais kam son, mi jeeya ɗum. C'est pour Jam Fenakil. Donc, est-ce que e rap, pour yiɗde namdade mo, est-ce que a joginoma neɗɗo goto tan mo ganduɗa hoore ma, saha fo aɗa ferguito e mum, saha fo ne ferguito e ma, ko woni on mbadda clash hakkude moɗon? Pour l'instant, y a rien. Mais guila puɗɗa? Non, pour l'instant, non, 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 mi meeɗa, je me suis, bon, min nde mbaɗanno rap nde kadi, heɓe gandani kam, en fait. J'étais, wona underground ni, j'étais dans l'ombre, quoi. Goto tan, mais ko jokku peut-être ƴettum carrière solo ko avec les clips. C'est-à-dire ko gartuɗa ko ɓurɗa andede? Ɓurmi andede, c'est qu'on se dit la vérité, min anduno kam nden ko. Parce que yimɓe leegal tan seeɗa ni, mais yimɓe heɓe gandano. Mais ko jomum ƴettum carrière solo ko, les gens commencent. Parce que wona yimɓe mbiyata ko Fide authentique, ko Fide membre après, e yimɓe ɓe puɗɗi heftindemo seeɗa. Et si c'est authentique, Fide et Mambour, mais c'est des grands artistes, non? So tawi ko kam gumi kam, c'est bon. On artiste um mayɓe ko. Si artiste um ñoloji ɓe ɗon, mbaɗi ɗum featuring, après gumi nga, wi, mais comme que authentique. Ñoloji, ñoloji, ko ñoloji, yaari artiste ñoloji nan ɗo. Non, min, je suis pas là pour parler des autres, mais a faami question tan, réponse o ko jinno wiide. Donc, Mauritanie ne waɗi artiste uji ñoloji, donc, ça veut dire ko mbiɗa ni, eɓe gandi koye maɓɓe. Eɓe gandi koye maɓɓe, jiiɗo hoore fof ko haaju mum. Donc, min jii oɗon, après oɗon, après min, pour naton vidéo goɗɗo woni an e Mandour Son. Son no ganda. Donc, ene wayno ko artiste goto, jeynoɓe, heftinoɓe e nder Mauritanie, mais actuellement eɓe manque actualité o quoi. Mi anda ko manque de wadde focus e rap walla ko hoɗum. Donc, l'essentiel ko min jii vidéo waɗi, on mbi titre vidéo teeru. Donc, holno ardi pour ƴettude Mandour, piida e makko, ganduɗa hoore ma vidéo innira thème o taw ko teeru? D'accord. Ay, min nani sa watti hakke mbima, mi, j'étais un rappeur. Je faisais du rap 100%. Donc, forcément, j'avais des influences, quoi. Donc, moi, c'est Mambour jeeya rappeur min, bon, qui m'ont beaucoup influencé. Wona kanko tan en jeeya mbimen. Donc, du coup, yeehi ha, à un moment donné, influence ɓurti ha ko wiyete gonɗum fans makko. Donc, j'aimais trop sa musique, concert aji fof mbiɗa hanno. Donc, pour am mino, jooɗade hannde waddude makko son, waddude makko vidéo, c'est une chance, quoi. A faami? E, mi ɓooyi yiila ɗum, quoi. E, no kemi occasion, j'ai pas réfléchi, quoi, après mbaddumi makko. Concernant kamɓe leur actualité, kam, bon, aɗa anndi, si j'étais dans leur staff ou quelque chose comme ça, je pouvais dire oui, mais min Mass, ko, il me connaît rien qu'en tant qu'artiste, min mbaɗi featuring, donc min kalda téléphone et tout ça, mais kam, je peux pas, mi wawi ɗo, c'est ça, walla, parce que mi anda quoi. Anni so anda kam, so haali noon, ma haalin ko ka fotaani haalde walla kala ko ganduɗa ko wonani quoi. Donc, Donc, ko wona ɗum, après, min jii e nder oɗon vidéo, e publié trop, marque Nouakchott Business. Yeah. Donc, min jiiɗi andude holno relation ma e Nouakchott Business. Yeah, Nouakchott Business, c'est fondé par Cinquième Consensus. Ko kamɓe fondi Nouakchott Business o. E o yeehi à un moment donné, avant que wona logo ni, ɓe mbi ɗum wona genre sous forme d'une état d'esprit quoi. Nouakchott Business ko juste pour te dire que an, peut-être an a janngani école, peut-être que tu es pauvre, peut-être ko ghetto gonɗa, donc dame ɗe ko nguddi, mais n'empêche, a foti ummade pota jobde. C'est ça l'idée de Nouakchott Business. Et comme minen nak fof ko Nouakchott ɗo min goni, min mbi ɗum Nouakchott Business. C'était ça. E yiya mo ɗum nak, min mbaɗi ɗum marque. A faami? Marque o nak, min hoore mi représente no ɗum. Cinquième, ene représente ɗum quoi. Marque o. Mais avant en goɗɗi, pour yimɓe en gone chômage walla yimɓe en donc liggade laaɗi affaire uji, on mbaɗi Nouakchott Business. Est-ce que oɗon jogui neɗɗo, mo kokkorton, mo ɓe kokkorton plan pour ne liggori walla oɗon kokka ɗumen force ne liggori? Non, c'est ça, ɗum mbimami. Quand c'est un état d'esprit, Nouakchott Business, sa yii ɗum, wona affaire de t-shirt tan. Non, a titi di, oui. Ɗum mbimani, min ghetto jibinami, mi woppi école. Mes parents sont pauvres. Mais est-ce que c'est raison pour laquelle mi ƴefti ya 108, mi yaha e beddaji, mi agresse walla mi wujjiya? Non, ummo, cherche un travail. Parce que aɗa yimɓe joni, Nouakchott naɓe, surtout Nouakchott, ɓe mbi on complexe ko tokos. Wonde menuisier, walla wonde maçon, c'est pas un complexe. A faami? Il faut travailler, même si t'as pas le moyen, c'est mieux quand même ko nguy ene fenade en ça. C'est ça, c'est un état d'esprit. Pour que an sa yii ɗum, a faami? Donc, fallait que min mbaɗa ɗum marque pour yimɓe njii ɗum, cooda ɗum, jogo on état d'esprit quoi. Ko ɗum ɗon woni. Ko ɗum ɗon woni. Donc, ko wona ɗum, après, yimɓe naatoya e focus o e préparation album o. Donc, album o a inniri titre o Caméléon. Est-ce que pourquoi on titre mbaɗɗa ɗum Caméléon? Yeah. Aɗa anndi Caméléon, c'est ene anndira tan geɗel quoi. A faami? Yimɓe cikka tan caméléon, c'est un animal juste qui change de couleur. Bon. Heddi nak min ƴeftude titre album o, fallait que je fais des recherches sur moi. Ndekete yo, caméléon ne mofti ko heewi. Et il a beaucoup de caractéristiques. Ngannduɗaa min en tant qu'artiste, mi yiyi heen hooram quoi. A faami? Et so album o yalti, j'espère que min mbaɗdoy deuxième émission, min kaaldoy heen quoi. Mais album, juste tan pour vous expliquer les gens, min mi ƴeftiraani titre Caméléon parce que le caméléon change de couleur. Certes, ene jeyaa ko influence mi, mais c'est pas ça juste. Ene jeyaa ene. O mofti ko heewi. Cikku mi hay so njii cover o. Hay so njii cover o. Bon, on njiyan ɗo, on njiyan, on njiirani on jeu de couleur quoi. A faami? Eyyi, c'est ça. Afrique kewɗi nani. Eyyi. Et puis, jooɗo e lawol. C'est ça. Ɗum mbimami, ha album o yalta, hein? Et j'espère inchallah, min mbaɗdu deuxième émission. Mi explique ma tout. Mais pour l'instant, je peux t'expliquer quand même la cover et tout ça, no yaari. A faami? Laawol ngol ko juste ko caméléon ne jogii tan sa façon de marcher. Parce que jooni ko mi jogorno haalde, parce que yimɓe nana cammina structure o. Parce que aɗa yiya artiste ene interview pour album muɗum walla pour projet muɗum. Ko addata hay jaget pour hollude émission. Eh, non. Moi, min, bon, mi mbima tan, je vais pas haalde tan ɗum ɗo au nom de tous les artistes, tu vois. Mais min, bon, ça dépend. Min ko album o préparé, donc faut que mi addan ma quand même ko le minimum de choses comme cover yalti. Donc mi ɓeyda expliquande ma ɗum no yaari quoi. Donc est-ce que aɗa wawi rokkude yimɓe ɓe album o, combien de titres waɗi? Album o, tracklist o ma yaltu ɓoyta. Ɓoyta, inchallah. Waɗama. En tout cas, affaire fof pari. Mais est-ce que a wawa rokkude ɗum ɗo yimɓe? Mbiya min kaari nani hen, kaari nani hen kadi aussi. Non. Mon jii ɗum ko alay ko. Aɗa keñe ɗe quoi. Hein? Non. An dal aɗa yiɗi suudde quoi. Non, wona suudde. Wona suudde. Aɗa anndi, ne waɗi yo mogor woni, mais je veux surprendre quoi. A faami? Tu vois, ay no mbaɗdunomi e Mass nde, ko yimɓe heewɓe mbiyatno, ils étaient surpris comment ko min mbaɗdi e Mass, tu vois. Authentique e Zalika Molli. Donc, haydara, ma yaltu, ɓoyta tracklist o waɗama et tout ça, artiste uji am nganndi tout ça, ma yaltu, hoto keppe. Min kay njimmi ko après, so album yalti, peut-être mi heɓi chance, mbatten émission goɗɗo. Non, inchallah, ma en mbattu en kaɗan ɗo. Waɗde diagnostic de l'album quoi. A faami? Donc, sortir album, holno jogori wayde? Sorti wona ko sur les plateformes digitales. Inchallah. Yiɗe télécharge ɗum et puis ne foti waɗde. Ma woni Apple Music, Spotify, ten, sur toutes les plateformes. Parce que ndi joni, Mauritanie, yimɓe ɓe xewni ko, gonga ni ne arrange, mais c'est un peu compliqué e mélomane uji ɗi, parce que neɗɗo jaggat, yaltina album, album fof waɗa ɗum e plateforme uji goɗɗi ɗi comme Deezer en, comme goɗɗi e goɗɗi. Donc, yimɓe ɓe wona ɗe compliqué ji maɓɓe, compliqué seeɗa pour heɓde ɓe album. Ɗum waɗi joni album yaltat, parce que a yahat a nanta ene circule wuro ngo, a nanta ene heɗe, parce que pour heɓde ɗum saɗi quoi. Et pour kadi pour sodde walla pour sodde ɗum, donc wona yimɓe fof jogui accès pour wawde sodde affaire o, ne wona yimɓe compliqué. Bon, minen quand même, l'album là, notre objectif, c'est que ce soit accessible pour tout le monde. Et donc, ma min mbaɗ ɗum sur les plateformes déjà, ma min mbaɗ ɗum hay YouTube. Mais ko fati ko waɗde ɗum sur les plateformes ko yimɓe keɓta, aɗa anndi kadi il faut qu'on se dise la vérité. Hannde aɗa yiya on Mauritanien, ene jarani ɗum de ƴeftude, télécharge walla jogade Apple walla jogade Spotify pour heɗade les artistes internationaux. Donc, pourquoi donc, minen wonɓe Mauritanie ɗo, les artistes locaux là, so min mbaɗi ɗum. Donc, on complexe, il faut qu'on casse ce complexe là, en fait. Donc, min so mbaɗi ɗum sur Apple Music, a faami, e yimɓe yo jarani ɗum yaha sur Apple Music ɓe keɗiyo quoi. Parce que si, ko wi, no y a un son là, nani album, ko mbiyam, "Je suis votre fils, recognize min cohlumi." A faami? Donc, yo jaranɓe quoi. Parce que mi, je vois des gars là, so artiste, mi yiɗa haalde artiste woɓɓe, so ƴetti album, tu vois, a mbaɗ capture d'écran Apple Music walla Spotify. So ɓe keɗima. E alors que minen so min mbaɗi ɗum ɗo, non, ils se contentent juste WhatsApp en. Mais il faut ko ka artiste, ka poɗɗo haalde. Hay sa yi neɗɗo ene sammina structure o, ene sammina affaire uji goɗɗi. Donc poɗɗa wiide o ko waɗi ko fewani, ene foti haalede. Donc ça veut dire que sa yi neɗɗo fewni, manda waɗi hunde ko fewani, aɗa jogui droit haalde. Parce que Mauritanie en jii, goto fof wiyata min mi haalta haala goɗɗo, kalam tan ko haala hooram. Non, en fait, min ɗo, je parle pas des artistes. Je parle ko woni mo mbiɗa mélomane uji, hettoɓe public o. A faami? Kamɓe aɓe keɗo les artistes internationaux. A faami? Non mbaɗa, ɓe jahata ko sur les plateformes là. Ko to ɓe keɗotoɓe, wonɓe jeeya. Alors pourquoi min artiste Mauritanie, mi là, je suis en train de parler au nom de tous les artistes authentiques, wayata ɗo projet mum, waɗ ɗum yiite e plateforme là. A faami? Ya télécharge, keɗoɗa. Comme il a fait pour toi. Mais pourquoi an tu l'écoutes pas? Paɗa ko waɗ ɗum YouTube. YouTube c'est bon parce que pour eux, YouTube c'est plus accessible quoi. Et alors to, même là-bas c'est accessible, mais heddi tan il faut ganda les démarches. Il y a une démarche poɗɗa waɗde, tout ça, il faut le faire. C'est facile, il y a rien de diable. De nak on complexe, min nak, miɗo wano waɗ ɗum CD ji. On joni mo anda ɗum o, pour an o gandinamo, pour weɓiramo pour télécharger ɗum, c'est comment? Non, c'est facile en fait. Soit tu as un compte bancaire, a faami, walla jigi on gan jigi compte bancaire, ajoute-moi hen. E yimɓe galerie ji. Yimɓe galerie ji. Non, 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 ayi, on action, il faut yimɓe goppa ɗum. Parce que ayi, on jii ko haalata ko, ko celle haala liggey makko, mais mboɗo andi ko boss. Parce que minen min ngala compte banque uji. Non, c'est pas ça. Il faut qu'on casse ça. Min hande, min album mi yeftani mbaɗ ɗum machine mbi ko mi yiya ɗum 4000 walla 5000 rupiya. Je le fais sur les plateformes. E Allah andi xaalis mo perdumi hen o. Wa ɗum ɗum. A faami? Mais an ti en Mister Gati, mbiɗa kay yiɗi. Yo jarama, mbaɗa ɗum. Et puis, est-ce que album aɗa andi? Est-ce que album? Sa waɗi ɗum, par exemple, est-ce que aɗa andi sa waɗi ɗum, gandanɗa hoore ma, hay sinno ko mbiɗa ko jeyta ɗum ko 4000 walla 5000, en fait. Est-ce que aɗa andi ɓurata wonde facile wone yimɓe par rapport ɓe mbiɗa yo ƴeewoy compte banque uji et tout? Il faut casser ça. Mbimami ko yimɓe ɗum ngowi addede concert, rentrée. Minen, nous sommes pas ça. Nous ne sommes pas là pour wadde ɗum quoi. Minen womi arɓe, min jii wajibi ɗum mbaɗa, min mbini min mbaɗani ɗum, ɗum min mbaɗata. Beñi ɗon quoi. A faami? Wona weñaade ni, mais enfin, ko c'est la différence. Et puis, tu as vu la nouvelle génération là. Ko heewi waɗen ɗon nde ɓe mbatta. Mais n'empêche, musique maɓɓe ne heɗe. Min hannde, no mbimami nani, mi j'ai que quatre sons sur le marché, mbi kam mbaɗo album. Est-ce qu'il y a des gens qui l'ont fait? Je sais pas. Enfin, min, j'ai pas pris beaucoup de temps. Min puɗɗi presque ma carrière solo, ko presque wayde ko ma o andi yaltuno en 2018. C'est là que j'ai commencé. Sur le marché, quatre sons gari, gari mbi oppi album. Nden, so mi yiɗi waɗ ɗum, ma entourage mbi, "Eh, non, wattaki ni, tout ça." Parce que on a la même vision, tout ça. Parce que hannde musique, ce n'est plus comme avant. Hannde aɗa wawi waɗde un intro, ça circule dans le monde. En jii les artistes Naija là, c'est comme ça, les Wizkid, les Davido en, musique maɓɓe yeehi. C'est parce que ɓe ngari ɓe tawi ko garage men. Avant kam, il y avait des gens qui étaient là-bas, ɓe ngari, ils ont cassé les barrières. Il faut que Mauritanie paama ɗum. A faami? Mais est-ce que album ko doole ma tan mbaɗɗa hen, walla ko wonɓe caggal, sponsor, walla hoore ma, walla producteur uji goɗɗi et tout? Donc, si, il y a des gens qui sont derrière moi, ene mballe mi. Mais kam mi ala e label, j'ai pas de sponsor. C'est veut dire, comme min mbaɗen, soit ko haalis am walla haalis yimɓe mo gonɗum ɓe. Ko wiyete ko autoproduction, ɗum min mbaɗi. So mi keɓi ɗum, ça sera plus bon. Mais mi keɓani ɗum. Mais kam ɗum joni, hattani liggade. Il y a des albums non ɗo jaltuɗo, joomum ko haalis mum waɗi hen. Donc, wonno ko Mister Gadio, yidde présentude moɗon album makko poɗɗo yaltude le 24 9e mois 2021. Donc, album mo on keɓɗum e plateforme uji fof. Donc, ne wiye oɗon jour so ari, yo yimɓe naat, goto fof rokka doole, parce que ko artiste meɗen, il faut yimɓe jagga hen. Ko ɗum ɗon quoi. Il faut jagganen artiste uji meɗen ɗi part, neɗɗo ƴetti haalis muɗum, ƴetti temps muɗum, ƴetti fof pour wadde e projet, pour tottude mon ɗum. Donc, il faut un jour so yonti, il faut yimɓe doga pour heɗoyade album o. Il faut yimɓe doga parce que ko artiste meɗen, il faut yimɓe doga parce que ko neɗɗo meɗen, et puis et tout. Donc, ko wona ɗum ɗon. E hol conseil jogorɗa, gandanɗa hoore ma, mo kokkata Rap Team on? Rap Team, en tout cas, aɗa andi on artiste mbaɗo on fof, gona beatmaker, gona tout ça. Aɗa andi kam, avant tout, il faut que wiyete passion wone e ma quoi. Tu vois? C'est-à-dire passion là, gadda objectif. Cikkum ces deux choses-là, sa relie ɗum tan, ah non, tu peux faire beaucoup de choses quoi. Parce que aɗa andi, aɗa wonde passionné, jiɗa musique, jiɗa yimɓe, Mais so ala objectif tan, mbatta ko, c'est comme si naata suudu tan ñifa lampa. Gonta ke men mbadi. Mais sa jii objectif ma tan, ma andu ko poɗɗa wadde. E ma andu to poɗɗa haade, ma andu kadi, ma jogo vision ngaji kewɗi, tout ça quoi. E cikkumi ba, mi si j'ai un concept, ko ɗum ɗon quoi. E a nan souvent nak liggoɗe, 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 c'est bien, liggade c'est bon. A faami? An joni hol esprit mo jogonɗa Rap Team, seɗen mbaɗi ɗum, après sen mbaɗi ɗum, enen rappeur uji nangge oɗon siije. Hol esprit jogonɗa Rap Team, par exemple, so rappeur uji mbaɗi jaari on fannu, ma en jii évolution goto mawɗo? Faudra que les gens ils investissent sur les artistes. Ko an ka producteur walla ka promoteur, tu investis sur ton artiste. Investissement o non ɗum woni, kokkam beaucoup de contacts. A faami? Vidéo mo kala sokli 1 million, 2 millions, 3 millions, mbaɗa e makko ɗum. A faami? Son, on ɓuri wadde 40 000, 50 000, mbaɗa e makko ɗum. Contact, woni an, tu as le contact de Burna Boy, a jii contact Wizkid, kokkamo ɗum. A faami? Et c'est avec ces choses-là que musique Mauritanie, franchement, min goɗɗoy quoi. Parce que artiste mo jiiraɗo ɓe fof, sur le monde o ga, ko deux choses tan. Ils ont les contacts, a faami, et ils ont les moyens. Deux choses qui en. Mais si j'ai des contacts, imagine-toi, hannde ko Mister Gadio waddi en featuring ko un artiste ganduɗa mo, déjà Drake en, Chris Brown en. A faami? Autre chose, c'est pas moi qui gagne, c'est la Mauritanie. A faami? E cikkumi ba, pour amin o, je sais pas. Liggey, wiye liggey, liggoɗe, liggoɗe, c'est bon. Mais liggey kadi wonno yaara. Parce que liggade artiste, liggade liggey mum, ko windude en, a faami, fait de très bons sons. Mais waɗi, il y a certains travaux. So heɓi ɗum, c'est bon, mais il devait avoir des gens, ene kokkamo, ene kollamo laaɓi ɗi quoi. Ça veut dire que musique wona neɗɗo goto tan foti ligganade ɗum. Mais c'est pas ça, c'est pas ça. Sinko ɗum ɗon, hannde musique Mauritanie yeehi ɓooyi, parce que si seulement c'est faire des très belles vidéos et faire des bons sons, enen ne ɓenni ɗum. On fait de très bons sons. A faami? Mais ko mbimam, c'est deux choses, les contacts et les moyens. So ɓeydima hen, ko goɗɗum haalde. Pour amin. Ça veut dire ko ballodiral ngal e liggade, nodde yimɓe yo ngar liggodo e muɗum, après e goto foof ma yi heeda to foti hedde ɗo, parce que wona staff timmuɗo, o ga nan heedi ga, o ga nan heedi ga, o ga nan heedi ga. Ko wona ɗum noon, Mauritanie eɗen jogui souci goto, eɗen jogui problème goto. Donc min ɓooyi haalde ɗum, e animateur uji ɓooyi haalde ɗum, Doobie D hoore muɗum, kanko no hoore makko omo waɗa vidéo ji en direct, min jiya omo haala ɗum. Parce que a yiyat artiste invité e télé mbedda, walla Doobie D waɗa ɗum, waɗan ɗum, waɗa émission, invite ɗum, et puis salo arde. Parce que respectani animateur uji ɗi. Donc ça veut dire que rappeur ne foti sohlude animateur. Animateur comment invite artiste wasa notade. Donc ça veut dire que ɗum ɗon won ko manque. Yeah, souvent ɗum ɗon ko, il y a des choses rek. Si an o animateur o, artiste o, l'animateur, ils n'ont pas de problème. Parce que minima sen jogui problème, sa invité kam mi arta. Et deuxième, peut-être complexe nan ɗon quoi. Souvent ko ɗum quoi, souvent, souvent. Wiyata, ah, oɗo e goto andamo ni. So mi yeehi toon, ko min hokkatam inde, kanko hokkatam inde. Ay, déjà, mi yeehi toon noon, en donc il est complexé. Souvent, c'est des choses-là. Soit le gars, il a un problème avec l'animateur. Mais neɗɗo so miijima, par exemple, o so mi yeehi toon ko min rokkatamo inde. Ko pourquoi omo rêve pour yaade e neɗɗo goto animateur gandaɗo pour ƴewde toon inde? Complexe mbimi. Donc, parce que firti ko jiɗanɗa hoore ma ko a yiɗna ɗum goɗɗo. C'est complexe. Ah, si t'es complexé, gueɗe keɗ ma rema. A jaɓta, mbita, oh, mi andama, yata e makko, tout ça. Alors que, no mbiɗa ni, la musique joni ga, surtout joni, ça, elle peut pas marcher sans les médias. Wa wonde. Min hande wa won ɗo mi wi ko album mbaɗen, taw mi waɗan interview, mi yahani radio, mi télé. Nden, certes, man waɗ on album, mais ko wiyete promotion ko, je vais le faire à moitié. Et ɗum ɗo, ça n'arrange pas l'artiste. Artiste. Donc, rokku min a cappella goto, après yimɓe garta e sujet. A cappella. Ok. Au début, ko sigilam gonduno miɗe fija. Ha nene noddi kam yo mi ar suba hol to mi poti yaade. Mbeltimi parce que hande jaadam avec ma mama. Gaynumi ɓuftade taw mi bak sam men fewna. Baba nangi jungo wi kam mbiɗa ar saɗa yaha. Kono nene na wayi ɗum woni ko mi famani. Holto pami kumpo nangi kam. Ƴewno mbammi jigim tan ko 6 ans. Nokku nene babala, nokku silamane goɗɗuma, mo jiɗu mo gandu ma wandi, ma wandi. Yeah. Donc, ko wona ɗum, après yimɓe njii Mister Gadio ne yimirta e artiste uji goɗɗi ne jimirta ni, e gila e bindol ngol et tout. Ene serti, holko woni secret o? Secret o min ko avant que je me lance sur ma carrière solo, mi janngu ko. Min, je n'ai rien fait au hasard. Souvent, so mi haala yimɓe paamta. Mi wiyani mi farmi membo, non. Je n'ai rien fait au hasard. C'est que j'étais un gros consommateur musique Mauritanie quoi. Mi annduno ko yahno ko. Eyo, so a ari nak nokku, a yii men mbima ni tan, il y a une chose là. Hay marketing ne sohli ɗum wiyete la différence quoi. Donc, j'ai une façon d'écrire et j'ai une façon de poser sur l'instrumental. Donc, secret am, min pour amin, secret am, c'est la différence. Et je l'ai pas fait au hasard. C'est bien, mi janngu, mi anndi ko waɗata ɗo, mbi min ko ni jimi waɗirde. Comme ça, les gens, peut-être, so ɓe keɗima 100 morceaux, min hannde, n'importe quel son mbaɗɗa, sa ƴefti 100 morceaux musique Mauritanie o, tellement watten hakkille quoi. Parce que il se peut que mbiya, "Ah, o ko waɗata ko kam, mi heewani ɗo ko, walla yiyaka." A faami? Heddi nak, ɗum ɗon kam ko yimɓe mbiyata. Ko mbatta ɗo, hay goto wattani tout ça. Mais min kam, secret am min o, c'est la différence. Woni hannde, hay so en mbadde featuring, mbiɗa wawi abbitade ma de, mais je vais faire à ma manière. Donc, c'est ça quoi. C'est la différence. Et Seydou Keita wima, Salif Keita wima, c'est la différence que je voulais. Kanko il est albinos. Yimɓe ne darano ɓe jallanno. Kanko fii Sonko wima, ko jalloton. C'est la différence qui est jolie. Quand tu es différent, c'est énorme, c'est magnifique. Et min, j'ai cette chance-là. Ko ɗo pinɗo fof wiya ko rappeur. Min hannde, j'ai pas honte de le dire. Parce que min ko mbaɗan ko, mbiɗa anndi ko mbaɗan ko, et puis mbiɗa gemi ko mbaɗan ko. Moi, je suis pas un rappeur. Mbiɗa waɗde rap, certes, c'est vrai. J'ai commencé par là. Mais là, je fais pas de rap. Et parce que mi anndu rap o de, mi anndu rap, raison pour laquelle mbimi jooni mi watta rap. Parce qu'il y a tellement des artistes nanɗo de, mais tan mbuɓɓo. Joomum anndani ko waɗata. C'est mélangé, c'est très bon. Mi wiyani hoto mbaɗe ɗum tous, ah non, mi suis pas dans cette, ɗum ɗo. Mais anndude ko mbatta ko, c'est très important. Min c'est, cikkumi ko woni chance am quoi. Ça veut dire ko yahooɓe ne buɓɓoɓe ɓe ngannda ko poti waɗde. Ah, buɓɓotoɗo kadi annda ko waɗata. A faami? Si tu sais ce que tu fais, ma wow mélange ade. Mais a buɓɓota, won buɓɓa an, a nan tan no mbimami nane tan, naata e suudu tan, lampe ñifa, a yiita haydara. Gontake memmade, aɗa wawi fottude ɗo e courant, potta ɗo e mi annda holɗum. Min, mbiɗa anndi ko mbaɗanmi ko. Et j'ai pas honte de le dire. Ɗo yimɓe cikkata kala pinɗo ko rappeur. Min ha jooni, pete yimɓe jiira comportement e tout. E o ko rappeur. Min, Gadio, salamu aleykum, Mister Gadio jooni, ne fait pas de rap. Mi meeɗi waɗde rap. C'est vrai, influence am ɓurɗo mawnude la majorité ko rap. Rap ɓurno wawi heɗade et tout ça. Mais là, actuellement, franchement, moi, je fais pas de rap. Parce que mi anndu rap de, mi anndu ko mbaɗanmi ko. Parce que aɗa anndi, sa anndi tan, tu es tranquille. Rap o, mbiyata, bon, so wimami anndi kadi, mi wona expert en tout ça. Mais kam, le peu que j'ai là, ça m'a guidé pour mi annda min ko poɗɗa waɗde. Donc, on nani ko wi, wi mon, "Salamu aleykum, Mister Gadio wona rappeur." Donc, ça veut dire ko gannduɗo ko woni nder ton ko, après kanko, o seli, o ƴetti lawol makko bannge. Mais pourquoi? Non, wona anndu. Non, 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 mbiɗa, parce que mbiɗa, non, mbiɗa ka anndu ko woni ton ko, après ƴettuɗa lawol gonngol. Non, wona mi anndu ko woni ton ko, mbimami, mi anndu rap, le peu que connaissance tokos jogui mo, andinimi ko woni rap quoi. Mi, j'ai commencé par le rap, j'étais influencé par des rappeurs. Mi heddo rap no feewi. Ha jooni, mes plus grands fans rap, musique ni ko c'est des rappeurs. A faami? Mais heddi, aɗa anndi musique ne waɗi choix. Mbiya mi ɗum jimi waɗde. Min ƴeftumi choix, mbimi mi woppa rap o, mi waɗoya goɗɗum. Mais je ne dénigre pas le rappeur. Parce que min, exemple, comme un petit secret, album o jooni, tous les featuring là, c'est des rappeurs. Tous les featuring mo mbaɗi, c'est des rappeurs. Ko ɗum ɗon quoi. Est-ce que ne waɗi featuring uji international? Non, non. Fof ko national? Fof ko national. Album o fof ko ɗo ligga. Et c'est un choix kadi. Mbimi non, mi arat, mi waɗa un album, taw ko ɗo ligga. Parce que ɗum, aɗa anndi mbiɗa heewi action goto. La musique, il y a de l'argent. A faami? Surtout musique Mauritanie, yimɓe ala haalis ni, c'est faux, ne waɗi haalis. Haalis kadi, il y a de l'argent à faire pour tout le monde. Hannde un animateur fof no ñaama haalis musique. Un ingénieur son fof no ñaama haalis musique. Un designer, donc c'est ça, c'est raison ko. Comme Nox B, son état d'esprit, pour min o, hannde baɗɗo cover o, o wiyetee ko Dizzy de, hein? Hein? Dizzy Info wiyetee. Janngo di, hein? Neɗɗo ko yiɗi o coffre on, ko Zeng, famnude Dizzy. O ñaamen xaalis makko. Tu vois? Ingénieur de son, la même chose. Oh, son makko c'est bien, il y a de qualité. O ñaamen xaalis. Min, c'est cette idée-là njogimi quoi. Et j'ai fait ça avec ça. Donc, ça veut dire que album ko fof ko ɗo ligga? Fof, tout est travaillé. Holto ligga? Non, ligga ko Eco Prod, Eco Production. On ga wiye Sidi Kane, ko kanko liggi album. Donc, ɗum ɗo ko wattude pays mum hakkille, ko wiyete wonde, waawa wonde ɗo en, ko hollirde ngannduɗaa hoore ma, sen jaɓi wonnude ɗum ɗo tan wonat ɗo. Sen jaɓi ko woni ɗo ko, wonɓe ɗo ɓe en mbaɗan tan, maɓe mbaɗan meɗen ko cohluɗen ko. Mi heddoro ko wona ɗum, jinmi ko ɓennude seeɗa e featuring ma an e Authentique. Mboɗo yinno namdade, an e Authentique, est-ce que ko instant featuring mo nganndodirɗon, walla ko featuring mo addi connaissance moɗon, walla oɗon nganndino avant ɗum ɗon? Min, Authentique, min nganndiri avant le featuring là. Ko premier projet makko mo wonno, ko ha yeeso ko laawol. Il y a un son nani hen, ça m'a beaucoup marqué et mbammomi signe sur les réseaux sociaux, min kaldi, tu vois. Et après min pottiro, mi wiyete hedde Mensoul, min jewti tout ça. Et mbammi ma o andi nde kadi omo jeeya, cikkumi, est-ce que c'est pas le premier artiste même qui m'a écrit quoi, cikkumi. Et avec ça, o yii ko mbaɗmi ko, min jimi ko waɗat ko. Alhamdulillah, on a, mi wayiduma omo jeeya artiste ɓurmi ɓadade ga e game o quoi. Ils sont gars très cool et jeehe kadi keɗeɗe e projet makko, ɓeyde les stream là, tout ça. Mais attends. Est-ce que entre vous ha joni, ça va les gars? Parce que mboɗo nana we, mboɗo nana deux, trois trucs, e temps mixtape makko yalti. Parce que minen ko golle amen min mbaɗata quoi, en fait. Fami? Donc min nani we, e Mister Gadio, Authentique, joni, ça va pas. Parce que affaire moy loolu quoi. Parce que mboɗo zappanno e statut ji. Donc mi yii waaji goto o wi, woylu Mister Gadio maayi. Mbiyami pourquoi? Après o wi kam, Authentique finimo penc e projet makko cakkitiɗo. Mbimi pourquoi? Après o wi kam Authentique wi, to Authentique wiyata, wonmo dokkunomi junngo ngati kam. En fait, ko an o rokkuno junngo et puis hakkunde mon joni moy loolu quoi. Mi meeɗa tinde mbiɗa ngara. Min kam mi tinani ɗum. A faami? Juste pour te dire que nan waɗa, dimanche passé minen gonduno parce que y avait de petits tournages e coknomi. Ko hen wonno quoi. A faami? Authentique, son frère quoi. Donc miɗa ari souvent, il y a certaines choses. Min ga, kala junngo mi wattani haqqille ga. Et puis mi jogorani wattude haqqille quoi. A faami? Ya wiyoɓe ɗum, aɗa anndi dal musique, sa windi, yimɓe ko heɗoroɓe tan. A faami? Donc kanko Authentique, il n'est pas responsable des compréhensions des gens. Kanko windu tan de, o waɗi à sa manière. Mais heddi an no paamirɗa ɗum, e no faami, il n'est pas responsable de ça. Yo, min je suis majeur et vacciné, donc petit souci là, mi wattata haqqille ga. Donc pour te dire tan, Authentique, c'est vrai, wiyete, c'est un artiste comme moi et tout ça, mais hannde mbima c'est comme un frère quoi, parce que ami partage souvent quelque chose plus que la musique quoi. Donc, ça veut dire ko anndinde yimɓe hakkunde mon ala souci goto, oɗon beldi et puis comme des frères. J'espère qu'il y aura rien kadi parce que non, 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 Authentique, machallah. Machallah, Authentique, machallah, c'est un gars et voilà problème quoi. Et puis men ko kalɗa ɗo joni, kanko hoore makko sa haali ɗum, il sera surpris quoi. Waɗamo surpris. Waɗamo surpris parce que men de o wiyata comment ça les gens ont pensé à Mister Gadio, quelque chose comme ça quoi. Parce que aɗa anndi yimɓe, no mbima ni tan. Chronique ka affaire uji moy loolu. No mbima ni tan. Artiste so haali, souvent so haali, il n'est pas responsable no yimɓe pamiri ni. Peut-être Authentique sa joƴƴinimo hannde, sa wimo mo pour kani, il va te dire autre chose ko wona ɗum quoi. A faami? Heddi kadi c'est la musique. Aɗa musique kam a haalat tan et puis les gens. A faami? Min kam ala un problème là. Donc wona ɗum, son mon o, oɗon histoire mo jimɗon noon ko histoire mo nguurɗa ou bien ka jiiɗo ɗum tan ne wuura? Yeah, c'est min kam alhamdulillah pour l'instant histoire mo kalmi fof c'est des histoires réelles quoi. Et donc souvent c'est mes proches. Et mbindum ɗum, j'avais écrit les deux couplets même. Et j'avais besoin d'un artiste. A faami? Et kanko tan jiinomi hen et puis noddumo mi. On a calé le son. Machallah, il a compris l'idée et tout ça. Mais souvent, ni, parce que artiste jooni avec couvre-feu et corona, pour renndinde artiste tan jooni studio mbaɗen son, c'est un peu compliqué. Ça veut dire ko wona an noddi mo, ko son noddi mo quoi. Parce que a windo ha paari, tawɗa son ne namdi artiste, mbiɗa ko kanko foti wonde hen, walla on joddi tan mbiɗon il faut yimɓe créer son et tout? Non, non, c'était pas ça. Min, avant ça, mi wino kam mbaɗdo mo son. O andan son. J'avais plusieurs sons nak. Hawri nak mon poto taw mi windi mom ha paari. J'ai posé les deux couplets. Après, je l'ai invité. Il a adhéré, on a fait un très bon son. Il a fait un couplet énorme. Couplet makko ne weli, machallah. Min mbaɗmi ko deux couplets, mais kanko kadi couplet makko, c'est autre chose. Machallah. Donc yimɓe ɓe mbi hakkunde Authentique e Mister Gadio, hay dara ala ɗon. Après, wona souci, hay problème goto ala ɗon quoi. Donc eɓe beldi, yo yimɓe goppu ko mbaɗata ko en fait. E ko wona ɗum, après émission yeehi ha woɗɗi, donc fuɗɗi, heure o fuɗɗima naywude. Et puis kokka min conseil ma mo kokkata mélomane uji ɗi et tout. Yeah, album Caméléon nana yalta. A faami? Je le conseille, aren souvent. Un projet, saɗa heɗo ɗum, ƴeftu temps ma. Comprendre, tu vas comprendre les lyriques, comprendre, paama kadi no wiyete structure de l'album et tout ça. Prenez votre temps à écouter l'album. Wona album o min tan, projet mbaɗo yaltude fof. En tant que mélomane, saɗa heɗo musique, il faut ƴefta temps ma, keɗoɗa. Nden ɓeyta famde. Après nak, sa yiɗi nak mbiya mi yiɗa, walla mi yiɗi tout ça. Mais aɗa anndi, parce que projet wona son goto. Son goto a wawi heɗade ɗum dans 15 minutes tan paama ala problème. Mais projet, il te faut un temps quoi. Keɗɗa ɗum paama. Pourquoi? Parce que aɗa anndi album e mixtape et EP wona gotum. Album, c'est comme un livre. A faami? Certes, yimɓe perdin oɗon aspect quoi. E Caméléon min mi artiri ɗum quoi. Mi artiri franchement ko wiyete identité album quoi. Woni keɗɗa album sans tension album. Parce que presque tous les titres sont liés. Et il y a une histoire qui court derrière. Ko ɗum ɗon quoi. Prenez votre temps et yimɓe kadi yo ngon focus, woni an ɗum ɗo, so tawi an ka baylo, walla an ko menuisier liggoɗa, ka maabo, walla quelque chose comme ça. Focus e liggey ma. A faami? Goppen complexe quoi. No keɗirtoɗon les artistes internationaux, keɗirɗo ɗum, ɗum ɗo. Rap Prime, mbiyata rap musique Mauritanie, e waɗi haalis ha heewi. A faami? Heddi na waɗi laabi mum. An, tu peux. Walla won ñamoɓe? Non, waɗi ñamoɓe, waɗi ñamoɓe, waɗi kadi ñamoɓe. Est-ce que Mister Gadio ko hen jeeya? Hein? Non, on sait pas. On sait pas. Non, aɗa anndi kay, non, min ko an mbimi, est-ce que aɗa anndi? Est-ce que ñamoɓe hen jeeya? Non, non, min hannde, mi wiyata kam ñaamo tout ça. Min jimmi hollude yimɓe ko laaɓi ɗi. Min, aɗa anndi, min, je préfère un gars qui va me donner du travail que plus qu'un gars qui va me donner 1 million. Kokkoma salaire o, kokkoma liggey, on, il est mieux que ce gars kokkoma de l'argent. A faami? Minen, nous sommes là pour montrer les gens. Parce que il faut un complexe, min jiɗi ittude quoi. Il y a de l'argent à faire. A faami? Mi heddi nak, qui veut gagner 1 million, ya to an soma oɗon, au moins kar perde hen kam 200 000, 300 000. Son tan wiyanma vidéo. A wawi ɗo mbiya an, tu espères être riche, taw an o, son ma e clip ma fof, so heewi, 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 ande. Donc il faut investir quoi. Investir, c'est vrai, a liggotako, mais il faut savoir que stratégie tan. Waɗa, a waji nanɗo, aɗa wawi ñamlade ɓe tout ça, puis, tu vois. Affaire de marketing tan. Ɗum ɗon noon, c'est pas l'artiste, c'est son entourage foti liggade ɗum. Ko min kam conseil am ɓuri wayde fof, c'est la musique quoi. Travaillons nos musiques. Alhamdulillah, cette génération, c'est la meilleure génération pour moi. Elle travaille sa musique. Aɓe jogui vision maɓɓe, ils ont des objectifs. Donc, balleɓe quoi. Cette génération, franchement, elle mérite walleede. Parce qu'il y a des générations, avant o génération, il y a des générations. Mais oɗo génération, pour min kam, il y a pas. Parce que liggotoɓe, ils sont focus. Ils travaillent tellement. Heddi nak, il y a un travail qui doit être derrière. Ko manque quoi. Donc, ɗum noon, c'est pas nous. Mi wona mi foti darade en tant qu'artiste. Mi haala ɗum noon. Il devait y avoir un travail. Affaire ko entreprise tan. Un artiste, c'est une entreprise. Donc, mo fof nanngu côté mum tan. Et puis tu vas voir, ça va faire des différences, inchallah. Donc, ko wona ɗum, konngol ma cakkitingol, et puis holko mbiyata? E min kam, alhamdulillah, album am yaltat ko 24, inchallah, alhamdulillah, parce que leeli seeɗa, alhamdulillah, yaltat. Donc, préparez-vous, préparez connexion ngaji mon, keɗoɗon, et puis vous allez avoir de la bonne musique. Je pèse mes mots encore. Vous allez avoir de la bonne musique, vous allez voir kadi la différence. E sinon, émission Wurap o ɗon, mi weltima e Télé Mbedde, machallah. Mi suivi vos émissions, c'est efficace. So min keeɓi ko wayni njoyo walla 10 en, ɓeydat affaire uji quoi. Donc, c'est difficile, mais Continuer, inchallah, ça va. So on keɓi joyo walla jeegom walla ha ɓurɗon on jiiɗi, mais on artiste uji yata so ɗum noddam waɗa nooto, en fait. Non, min ala problème. Min ga noddi kadi mi nootima. Mi hanguitta hooram kadi. Mais pour mbaɗen bref, so neɗɗo yiɗi plus d'information pour, plus d'infos pour e moɗon, donc holno foti waɗde? Bon, min, je suis partout, hein. Mboɗo mi TikTok, mboɗo mi Facebook, mboɗo mi Instagram, partout. Sa waɗi Mister Gadio tan, tu vas voir page on nan ɗon. Sa yiɗi plus d'information kadi, la même chose. Ala problème, je suis partout, je suis accessible à tout le monde, alhamdulillah. Donc yo yimɓe ɓe naat, après kala jiɗɗo heɓde hen ko ɓuri ɗo leerde, donc yo naati page uji maɓɓe, donc ƴeewoya Instagram, Facebook, kala to yeehi dal ma l'essentiel ko ma heɓ accès pour wawde namdade ɓe ko yiɗi namdade ɓe walla yettinde ɓe ko yiɗi yettinde ɓe ko. Donc ne wayno émission meɗen ari ha ɗo, eɗen calmina wonɓe caggal caméra ɓe e suivoɓe émission, eɗen mbiya ɓe yoɓe jokku golle, inchallah ma en gaddan ɓe numéro ji goɗɗi. Wura.